bindol bodewol bindagol sabune ko do ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa to belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote. ko noon tigi ɓe STV Guna si kela en mbi hitande hiserde hitande jaam hitande ɓurale bamtare si kela yardanomo ɗo attaya to batte 15 heures walla mbiyen 3 jours kono ɗum laataki ɗo e nder leydi ndi beele ko wiyete ko 31 décembre ene moƴƴi walla moƴƴani artanen ten ko Barahima Diallo jeeyaɗo toon to leydi Mali. Bisimilla ma Barahima Diallo. seeɗaɓe julɓe jimmi haalande on joni wakkati 31 ana woodi joni kala neɗɗo moɗon notiɗo 31 waɗi ko Allah wi'ani noon Allah wi'ayi sahabaɓe jokkuɓe ɗowtimi nuraɗo sallllahu alih w sallam wi'ayi ɗum nen ndiyantatan sabi Allah noon onon julɓe kulo Allah pari jii hon 31 ana harmuti lat wala ko Allah wi wala ko nuraɗo Allah wi ɗum ne julɓe seydiraɓe on fuu mbatno hoorema hakke 31 a faami a yii feyi joni julɗo wiyete layi ko joni 31 ɓe ɓuri keddinde wakkati heddeta Allah Allah ni haaju mum wala 31 nuraɗo Allah haaju muɗum wala ko Allah subhanahu wa taala one ko annabi sallllahu alih w sallam waɗene enen ñandinoɓe kan kana ñandin caggal makko kana wadde ko annabijo yiɗi fof en kana waɗe enen julɓe fof ɗon calmina sanne jaam moon landa e jaam wondumoɗo a ko 31 foti noote ɗum ene harmi lat yurto Allah ko annabijo waɗa foti ñandinede ene harmi wuto lat dak oɗon calmina sanne jaam moon landa e jaam wondumoɗo ayo jarama no fewi Ibrahima Diallo jeeya toon e leydi Mali hande o noon e oɗo tolno jumaji ɗi koko gudda ko femti e julgol juma kam koko haɗa ɗo ko ɗum yerdete étayi e dendagal e beddaji ɗi hono no jiruɗon ni ko ɗin haalaji woni ga e oɗo tolno juma hande battuɗo ñande goho lewru colte mo ganduɗa ko kañum watti juma tati ɓiijo ko juma juulaka ɗo e nder leydi Mauritanie hande o noon ko ɗum hunde mawde ɗe garta e kolle wali ne adda waaji mum e nder mo adda wasiya makko hitande ujunnaje ɗi e nogas e natugol hitande ujunnaje ɗi e nogas goho ko min kolle waali salmini moon mi juuri moon mi weltani moon kadi ha woni gonga moƴƴere Allah e moon e ko gueɗel gotel tan adduna kam ɗo hande yewtidde e moon e weltanade moon e ñaganade moon Allah moƴƴere yo lokku min balɗe juutɗe e battane moƴƴe en jii hitande mum koye waynade machallah 2020 a jarama machallah eyyi 2020 gueɗel gotel noon jinmi haaldude ma 2020 no garanɗa nde aɗa jogui mo gardunoɗa ɓiyyumma nafsuma sehel ma guiɗo ma jaadiɗo ma corona eyyi 2020 min ñagoto aɗana yaaha saabu Allah tan 2020 roppuɗo corona kono funeɓe gonno ɗon machallah jaade rek waccane min ɗo en 2021 min gonde e cellal balɗe juutɗe e battane moƴƴe eyyi ko ɗum min ñagoto e heddi kadi wona corona tan yadata e ma hay miñi mi oɗo nawarmo oko miñum corona nawarmo oto pumuɗo de nawarmo sey on kay ko miñiɗade hen jeeya o pumuɗo hay lawol gotol i masque ji ɗiɗo walla mbiyen pufanteji nawarmo rek oto pumuɗo yo yaadu foof yo yaadu mbaɗa andi kam gueɗel gotel sa wonino kam ɓiɗɗo hay goto linnatama sa woni no nene a watta poursuide sa woni no baaba ɓiɗɗo heɗara kon corona so wonino kadi yetiraɗo yawata tottede wutte so woni no ɗestiraɗo teddintade sa woni no faɗo a sodetake ɗum noon corona saabu Allah hayso min duñete min jerjuma yaade sehel ma tan 2020 jaade ren eyyi hay masque ji ɗi nawor gafakkeji ɗiɗo fof yeeɗi jahor oto woppude caggal hay lawol gotol eyyi calminama en juurama yo Allah hokku men kadi nadde 2021 jaam e cellal e kisal